bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe rendaɓe gurdam en garti e toɓɓere men ɗiɗaɓire e rubrique men mbiyeteɗo kelmedi yonta hande. Yonta hande kelmedi mum hande addi ko addanam kakal kal mi tuftoro bana manno mo ñami o ɓe mbiya workas ko ñamano haako ene tuftore mi watta mawɓe nden ne mbiyatno addanam kakal kal mi tuftoro bana manno mo ñami o ɓe mbiya workas ko ñamano haako ene tuftore ko kongi e nder kongi pular ene gasa wonɓe meeɗa nande goɗɗum konngol ni en witta tan so tawi mawɓe mbino ni henno holko ɗum firata holko ɗum faccirta holko ɗum yiɗi jofade woni par exemple neɗɗo no jogui gollal omo golla e ngal ɗon gollal ngal ene suurimo hay sino so tawi o wawa maade e maggal étosuji walla terosuji walla hoɗorde kono kam omo wawi yobde e maggal luwas omo wawi holtinde en ɓiɓɓe makko omo wawi toppirade jangde mumen hen omo wawi aussi ñamminde en ɓesgu makko o yarna ɗumen debbo makko e nder oɗon tuma so tawi ha joni kew yonti omo wawi hettande ɗum hen kono noon ala ko ɓurtata woni o jogui sutoro hoore makko joni noon e gantuma gollal gongal o nana yalti tan o yaha e ngal ɗon gollal o ƴette e ngal ɗon gollal o sikka wonde ko ngal ɗon gollal ɓuuri gollal ngal o gollalno ngal so tawi o yeehi e ngal toon gollal omo golla e majjum o ronka yitade hoore makko e ngal ɗon gollal ndekete noon ko ngal ɗon gollal kesal ngal addinimo ɗaccude gollal kingal ngal taw gollal kingal ngal wawi suurde mo o nimsa o wiya est ce que koni ko ɗum hawni ƴeew tan ɗum addanam kakal kal mi tuftoro bonna monne mo ñammi o ndekete kay workas ko ñamano haako ene tuftore workas ko ñamano haako ene tuftore eɗen gandi kam so tawi hunde ñamama ala ko tuftorte so wona kosam haako kay fonno ñamede kosam tuftore kono noon kala ko ñama ha hunde wawa tuftorade ɗum so wona haako eɗen gandi ɗum no wona hunde fewde wona hunde fonde ñamede wadde noon ko ɗum so tawi eɗen pira firti wonde ko liwngu jungo wora ɗaccinde liwngu koyngal heewi ko jawata tawa goɗɗo ene watti hen yitere mum so heeɓi ɗum wayata kono naɗɗo aljanna ni wadde noon on jawannoɗo golle mum o fayi e gollal gongal ngal ɗon gollal tawa aussi won battuɗo hen yitere mum e gantuma so tawi a yeehi tan lomto e gollal ma ngal tawa an ngalato gollal ngal jaaɗa ngal wawa fewnandema ko ngal ga gollal fewnatuma ko ɗum woni noon addanam kakal kal mi tuftoro bana manno mo ñami o workas ko ñamano haako ene tuftore tigui ɗum noon ko ɗum woni hande kelmedi yonta hande kala hen noon mo famani ene wawi wiide famani fammine ko ɗum tagui seɗen kaala eɗen ndewa eɗen defto mbaɗe partagé vidéo mbaɗon abonné mbaɗon like e gantuma ɗaccon commentaire uji moon commentaire o noon heɓani mbiya ganda ɗo waɗirte vidéo so tawi mo yaaha a waɗat ɗum zappé woni vidéo ji goɗɗi lesɗi haɗi gara less ma yi commentaire uji ɗi goni ɗo binda ɗacca hen commentaire ma ne hannirta hen ko wawi wonde foof so critique so encouragement voilà mi weltinima on mi ñaguinima Allah moƴƴere tigui Allah ɗacci leƴƴi ɗi foof yo Allah ɗaccan en leñol men tigui ɗum noon ko guiɗo moon seydi moon Dj Dou alliance titonde leñol fulɓe.